bandiraɓe on calminama on beltanama bisimilla moon e kesam hesemago dow YouTube on jarama. hande jimmi ko hollude on ko fati telegram baɗɗo senuji vidéo ji senuji ballon walla senuji documentaire uji ko wayno National Geography en dara ɗum dara direct en direct tawa ko e nder telegram maɗa application o goto sa welama kadi badde jewtiteɗa hen holno gowɗen wadde telegram no watte ni. oɗon telegram holno wiyete o wiyete ko videogram o moni mi holla on holno neɗɗo hutorto oɗo videogram o mon dow ɗonan mbatta tan ko videogram. ok sa waɗimo e portable maɗa hono no telegram waɗirte installé ni yani way tan kono WhatsApp waɗirte ni enen niwi no fewi joni noon sa udditi holluma sa udditi telegram o ko videogram kono o gollirta kono telegram ni. sa udditi telegram maɗa ko on goto tan wontata ɗo non coynotoɗa ene ranwiri ni. sa welama ɗo wawi wadde couleur ɓalejo nde wonno couleur ɓalejo walla mbiye couleur niɓɓiɗɗo ɗum ɓuuri moƴƴude waɗini tan garaga paramètre ga sa naati paramètre ngabbinaga dow ga gara ɗo temɗo sa waɗi ɗo temɗo jaaha couleur sombre ko niɓɓiɗɗo beele wawa wadde e guite maɗa kadi ɓuuri moƴƴude guite maɗa jamma e ñalawma foof aɗa wawi liggorade. ko wona ɗum ko mi ara mi holla on holno neɗɗo hutorto beele dara senuji ɗi. eyyi sa waɗiri ndani a naati ɗo e ten sa welama kadi hay vidéo ji maɗa walla photo ji maɗa walla audio ji maɗa ɗi keɓeta e WhatsApp walla nokku goɗɗo gara ndesaɗi ga ɗum ɗo foof aɗa wawi moftude ga ko ɗi goni ga ko pop. hay so tawi a serti portable o sa ari sa ɓami portable goɗɗo a waɗi hen a udditi compte ma telegram ɗe vidéo ji ɗi walla photo ɗi ɗi garan hono jiɗirɗa ni woyata tan ko nokku ɗum moftata wona galerie maɗa ɗi wayata tan kono drive google drive ni mofta ma gueɗe maɗa kewɗe. ko wona ɗum ko mi holla on ɗo e honno keɓirta senuji ɗi daare dow way kono télévision nan to dilla ñoƴƴa senuji ɗi garan ɗi guddito on coynima ɗo équipage ɗiɗo goɗɗi ɗo ɗum ɗo fof ko senuji télévision ngaji ɗo fof ko téléji football documentaire ko nande hono mun ha widak. mi ara mi holla on ɗo chaîne National Geography oɗum coyno ɗo oɗo ko National Geography o hollata ko documentaire uji voilà. Да. Самопроизвольно резко отклоняется в какую-либо сторону, и у самолета меняется тангаж. Руль направления двигается сам по себе, без воздействия капитана или второго пилота на педали управления. voilà musidɓe tedduɓe hay ko wona ɗum ko on jii RT oɗo ko chaîne kesso gudditaɗo ko ɓooyani wonta hay duuɓi ɗiɗi tafo en jii. voilà hono ɗiɗo chaîne mo ceenoɗon ɗo ɗiɗo ɗum ɗo fof ko senuji ɗum ɗo fof ko senuji télévision ngaji kala komo jiɗɗa e teno ko e nder WhatsApp même e gaccanaki ko e nder telegram mo gowɗen gollirdo mais oɗo telegram o wiyete ko videogram. sa waɗi videogram e teno o teddani no fewi daara téléji walla sa welama daara ballon direct a yi ɗum ɗo fof ko hen yaltata on jara ɗum ɗo ko chaîne russi ɗum ɗo aɗa daara direct ko hunde wonde fayida no fewi vraiment nden noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko jinnomi hollude on hande beele gandon hono on application no wiyete o wiyete ko videogram. joni noon mi holla on application o moni ga dow ga videogram o wiyete sa yeehi toon to Play Store tan a tawmo toon kono so Allah jaaɓi mi waɗanmo e lien de description ɗo YouTube ɗo. nden noon bandiraɓe tedduɓe on beltanama no fewi ha caggal joni so gari tan mbaɗon hen kilkon j'aime voilà ɗum kamdi ine ɓeydana men softede no fewi. nden noon bandiraɓe tedduɓe jarama ha saaga goɗɗo so Allah jaaɓi.
Merci.